Te Mamadou Gueye addi mo ɗoon de. Mi yii e makko confiance. Kadi ko neɗɗo jiɗɗo golle makko, soko Allah. To njeetaa ɗo, kanko haɗi kam jooɗaade e machine. Hannde mbeɗen ɗo, mbeɗa waawma wiide 2 ans mi jooɗaaki e machine min. Kala ko ngollanmi, so yimɓe ɗo gollo wiyata ko wimmo mo. Kadi alhamdulillahi rabbil alamin, gila Allah waddi amen, mi yiyaani koyngal caggal, mi yii tan ko koyngal yeeso. O sahaa neɗɗo so yii mo anndaama, aɗa waawi sikkude mo, kono ɓurɗo mo laaɓde reedu e yiɗde golle makko alaa. Ko kanko jooɗto événement, Mamadou Gueye nani o jooɗo événement haa koyɗe makko ɓuuɗa, o yiya o dartin golle o sala. Tampere o tampata, tampata o feññinantaama. Habib a yiyata waɗa décourage. Habib haalis renndinaani mo e neɗɗo. C'est min neɗɗo so mi wonde mum mi testete banngeeji fof. Ɓee ɗo ko hoddiiɓe amen, jooni amen seeɗa ɓee ɗo Umar en min njii. Mi jooɗtaako e machine. Kala ko ponmi waɗde omo daranii kam. Kono oɗo ñalawma hannde ko weltaare. Weltaare kadi ko ñalawma mo nganndanɗaa hoore ma. Min ɓe, min ɓooyno yiɗde ara. Eɗen ñaagii Allah tan ko njortiɗen heen moƴƴooji, yo Allah waɗan men. Barke Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kanko ne kadi ko yiɗi ko e darnde makko, yo Allah yettinan mo anniya makko e jinnaaɓe makko, Allah yettinan mo anniya makko e ɓe wondi. Kono ko neɗɗo tinniiɗo, ko neɗɗo tinnuɗo, tamɗo ɗemngal, keewɗo golle. Ɗum tan woni ko njiɗmi. So miɗo waawno kadi jaarde mo ko ɓuri ɗum ɗo, mi jaaran ko. Kono so ko Allah, wallahi mo ɓuri ɓernde. No feewi sa. Hay ɓe apprenti ɓe ngondumi ne nganndi no woyi. Ko neɗɗo toppitiiɗo golle makko, neɗɗo deskotiiɗo. Kala ko mbimi on ko ɗum waɗi. Min noon mbeɗa ñaagi Allah nde ñaagontoɗon amen, nde Allah hokkata mi anniya am e makko, nde Allah yettinanta kam ɗum. Inchallahu taala. Kadi caggal Allah e nelaaɗo mum, mbeɗa jaggi mo. Inchallahu taala. Anniya am e wone makko, Allah jogii fof noon. Ko Allah waawi fof, ko Allah jogii. Mbeɗa ñaagii ne banndiraaɓe ñaagontoon kanko nde Allah ɓeydana mo kattan, ɓeydana mo doole, danda mo e bone seyɗaane. Ɗum ɗon woni ko mbasiytu mo. En weltiniima, duwaniima galle o kadi, yimɓe galle o ko yimɓe tedduɓe, ko yimɓe horsinɓe amen. Kadi kamɓe fof ko noon ɓe. Mamadou Gueye o waɗi sababu addi mo, ɗum ne ko yiɗande. Mamadou Gueye adeya, kono Mamadou Gueye kadi fottima ari toon, wattani mo yitere. Kala ko o waɗi, yahata haa wiya mo, "Aan Habibou," sahaaji o rokke woni ñooti ɗi, o wiyata ko Habibou ñoote. Ñooti joom suudu makko, mariage makko, fof ko Habibou ñooti. Ɗum ne ko yiɗde kadi, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbiɗa ñaagii duwaaw tan nde Allah ɓeyda hakkundeeji maɓɓe, ɓeydo nanngondirde, ɓeydo faamondirde. Kono so ko Allah, ko ɓe yimɓe tinniiɓe, ko ɓe yimɓe tinniiɓe. So yaha hannde ko ɗum ɗo tan wonnoo e konngol am.